Jaaraama. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara hiɗon maake hon e ko honte ka meɗen? Min ko Diallo Amadou Wuri mi wiyetee. Naam. Ɓe noddami ɗo Alaaji Panje, ko Pita, Ningelande, Weedu woni ka amen. Bisimilla. Haray onon hiɗon maake? Mouhamadou Aliyu. Naam. Dalaba Ditin. Dalaba Ditin. Eyi. Onon mbaawen? Min ko Diallo Safayo, ko Miti, ko inte ɗo Miti Nena Bobo, Dalaba, Miti Nena Bobo. Awa haray musidɓe men ɓe anno ɓe Panje, e ɓe Dalaba, kala ka ɓe wontiri haray ɓe salminaama. Men lanndike si tawi jam e kise no mooɗon. Haray men weltike ko wernuɗon men kon. Hiɗo waawi anndintinde wonɓe e ndaarde ɓen ko honɗum woni battane nde fottande meɗen ɗo? Ko battane fottande meɗen ɗo hannde ko miɗo heɓi taandiraawo, naam, njowaɓo. Naam. Ɓe defande bolon down soƴƴaari hannde ɗo e le 2 juin 2024. Ɗon waawi ɓe annditinde ko saare honde wonɗen? Ɗo ko RB wiyetee, province de Verona. Province de Verona. Awa haray no nanirɗon non, haray ko kamɓe woni soriraaɓe ɓen, ɓe heɓi taaniraawo, haray hiɗe waawi ɓe toranaade jam e kise e cellal e ɓen taaniraaɓe maɓɓe, haa kadi ɓe heɓa kadi jattiraaɓe. Bisimilla, wooday toɓɓe seeɗa ko mi faala ɓeydondiren e mooɗon ɗo. Allah waɗi ko on mawɓe amen hellifaaɓe wonɓe ɗo. Hiɗen anndi non ka meɗen Lagine, naamu meɗen ngun no sifori non. Fii ko innaa kon senngo si innde boobo waɗaama. Ka meɗen, si innde boobo hewti, no si boobo jibinaama, ɓe innay yo acce balɗe jeeɗiɗi si innde boobo nden feññine. Ga, hiɗen anndi leydi ka wonɗen ɗo, ñande boobo jibinaa ko ɓuri kon ko nde ñande haray innde nden hottaama. Onon, ko onon adiiɓe men arde ga ɓen. Ko honno wonɗon wuurirde ɗum ɗon? Ko honno faltorɗon e muuɗum? Ngon sego ɗon e menen haa ga, haa jooni meɗen ñentini ko wonno waɗeede ka meɗen kon, haa jooni meɗen ñentini. Hay so tawi ga, a jonnay neene bo e innde boobo on ka laptaane. Kono ko ɓuri ko heewde kon, e suuɗay kaydin kon haa ñande balɗe jeɗɗi timmi. Si balɗe jeɗɗi timmi, innde nden si ko ga feññinte, ma si ko meɗen ginde ɗum feññinta, après ɓe feññina, si jamaa on fof annda wondema boobo on ko kaari, ko kaarijo maaka. Bisimilla. Haray mi hewta e mooɗon. No wonirɗon hiɗen ga no ɓee ɗoo nonno sifori ni, haray jamaa on no ñiiɓinde ɗum ɗon. Hiɗen anndi ɓurɓe e meɗen haray hiɗen mari weldiiɓe tuubakooɓe e muuɗum, ɓe aray, ɓe lanndoo, ɓe inna, "A, boobo on jibinaama himo laɓaa, ko honno innete?" Wano onon, maa fayɓe mon ɗo, men si hiɗon sifanaade ɓe, ko honno innoton ɓe? Ko yo ɓe haalan ɓe ya innde boobo nden kaa ko yo ɓe maru ɗon, ɓe haalna ɓe ko naamu maɓɓe ngun no haɗi. Ko honno onon wonɗon sifanara taaniraaɓe mooɗon e fayɓe mooɗon e mum? Ɗon no woniri. Naam. Ko adii kon fow muuɗum, wano feññingol innde boobo on. Naam. Haray ko duwaa ko ñande timmi balɗe jeɗɗi. Jooni non ila ka meɗen, si tawi ko jibinɗo ka lobital, naam, ɗum non anndi ko ila nden ñande ɓe winndata innde makko nden. Naam. Ɗum non haray gaa kadi ko gootun. Naam. Ɗon si tawi woni ɗum annike, naam, wano hakkunde ootigi e Italien ɓe ɓen, ɓe lanndoto mo, ootigi yewta ɓe. Naam. Kono hakkunde meɗen enen, ootigi lanndataako, yimɓe ɓe lanndataako. Jooni haray en fow meɗen hiɗen habbii haa ñande balɗe jeɗɗi ɗon timmi. Bisimilla. Ko non woniri. Bisimilla. Haray mi hewta e mooɗon baaben. Onon kadi ko honɗum wiiɗon e muuɗum ɓay haray feƴƴi ko ɓee ɗoo sifii ɗoo kon? Jooni diina kan innay en accu haa balɗe jeeɗiɗi ɗen timma. Naamu ngun ko honɗum ngu wi'i en e muuɗum? Onon ko honɗum faltiɗon e muuɗum, naamu meɗen ngun enen fulɓe ɓen? Alhamdulillahi rabbil alamin. Enen fulɓe ɓen, naam, en maraa difficulté ɗum haa feƴƴude, parce que naamu on e diina kan, enen fulɓe ɓen fof ko gootum. Naam. Hiɗen jokkidi ɗum ɗon. Fii waccugol haa balɗe jeɗɗi, naam, ko ɗum ɗo woni naamu on. Naam. Diina kan kay ko ɗum ɗo wi'i, ko yo acce haa balɗe jeɗɗi si feññini innde nden. Kono non waɗugol haaju on, naam, ɗum ɗon no waɗiree jonte ɗiɗi, hino waɗiree lebbi ɗiɗi, no waɗiree lebbi tati. Si innde nden jonnaama ñande balɗe jeeɗiɗi, accete ɗon jooni haa ñande taaga heɓi, parce que gaa ko saalji ɗaɓɓetee, e ko si saal on heɓike ka fottetee ɗon, on tigi mawɓe nder jamaa waɗana ɓe soƴƴaare. Illa haray albarka mooɗon ɓer saa'i on, e haray meɗen yeli jam e kise e boobo on, e jam e kise e mooɗon onon ɗo. Allah acciden haa ɓooya juuta, hara on waaway men ɓeytande, haray waaway fottude e ɗe ñalaaɗe ɗo. Men weltike ko wernuɗon men kon. Na hannde men fuɗɗi arde ɗo, nde men ari o ɗo wernu men ɗo welnande men. Albarka mooɗon, meɗen yiide golleeji mooɗon ɗin, haray hiɗo weltana. Barka Allah, ko onon ɓura weltaneede. Haray meɗen yiide on kadi ɗon findinde jamaa on fota fota ko wonaa seeɗa. E no woodi hannde mo yiyaali on face à face, kono mo nanaali innde mooɗon, e haray minnata alaa, kono haray on tigi ɗo alaa ka réseaux sociaux. Haray on weltana. Eyo, hiɗon weltana fota non ko seeɗa alaa e muuɗum, meɗen weltani on. Anndi si a noddi jooni jamaa, e si jamaa on nootike, nodduɗo on, haray o tigi wakkiloto, kono nootiiɓe ɓen kadi, haray ko ɓen ɗon ɓuri ɗumannaade. Jooni haray seena e mon on, yo Allah waɗan en fof muɗum jodde aljanna. Meɗen weltani on fota ko seeɗa alaa e muɗum. Surtout noon ko wonɗon humpindirgol jamaa on kon. Anndi kala ko woni, sete ko watta wano Verona ɗo de, wonɓe Milan, Torino, Rome, haray ɓe humpitoto ko buy e muɗum. Jooni noon si tawi woni humpitugol ɗum kon ɗogol, haray hiɗon tawa, hiɗon weltana e muɗum moƴƴa noon. Ok, mi weltanike on moƴƴa seena moɗon e humpitugol men piiji, surtout noon o question réponse ji. Ɗum ɗo wallitoto feyɓe wona ɓe heɓeede ga ɓen, ɓe waawa hara ɓe yeggitaali haray naamuuji meɗen, et puis kadi e ɓe waawa kay nande Pulaar. Fayde hannde ɗum hay menen mo ko baɓɓen ɗo, si min lanndama jooni question ji e Pulaar, min heɓay difficulté. Ɗum ɗon haray lanndagol jamaa on fewndo hannde ɗo ni, sifa ɗum ɗon wurnitay kañum kadi naamuuji men. Hara mi weltanike on moƴƴa. Assalamu aleykum wa rahmatullah.